en ɗon janga laysa ka mithlihi shay, laysa ka mithlihi shay, wala ko nandi be zati Allah ko irim ɗume. To laatake no annora Allah on tagi annabijo, annora annabijo tagi takle ɗe kam nden kana ɗum hunde woore kadi, nden ka Allah wiyatano laysa ka mithlihi shay, nden ka o wiyanno takle ɗo pat bana maako nga ɗum hunde woore. Allah wi en laysa ka mithlihi shay, wala ko nandi be Allah sam, ko ɗume wala. shay'un o wi shay'un ɗo kala hunde pat, nden ɗum nakira, ɗum wari fi siyaqi nafi. laysa arti nden shay'un wari ɓawo. To goɗɗo andi lunga arabiya ban wigo hunde ko irim nde wala tan, wala konngol feere ɗiɗaɓol wala hunde fuu nandi be zati Allah. to ɗo bo shirkul hululi ɓe mbiyata ɗum, kanjum bo ɗum shirku laatiɗo mawɗo, ɗum shirku laatiɗo mawɗo. E nonnoon ha nder none shirkuji mawɗi, to ɓi adamajo o harmini ko Allah, to o daktini wato hande ko Allah harmini o wuli ɗum, jonta bana giya ɗo.